assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, en garti kadi e windande men naye ɓiire. En garti e windande men naye ɓiire. Hande noon kadi eɗen jangga kadi karfeje men jeeɗiɗi. Ay mbaɗen dani henne gadden kuɗol meɗen mbaɗen ngol ɓalewol on ji. Hande ɗum ɗo so wayini ene wiye keef. Ɗum ɗo woni laamara. Ay ɗum ɗo woni mimarak. Ay mimarak. Ayde ɗum ɗo woni nuna rak. Ayde nuna rak. Nuna rak. Ɗum ɗo woni ay ha mawɗo. Ay ɗum ɗo woni wow. Ɗum ɗo woni yanara. Ay en keeɓi jeeɗiɗi wadde mbaɗen dani henne mbaɗen dani henne. Ay ɗo keefo woni ngal ɗo alkulal woni ka woni keef. Ay laamo woni ngal ɗo alkulal. Ay miimo ay ngal ɗo alkulal. Ay nuuno ay ngal alkulal. Ha mawɗo ko ni mbatta ha gayna wona ko he ɓaya pekel ɗo kon ɗo. Ay wow woni oɗo gasi. Ay yanaro woni oɗo gasi. Ene wayno en timmini karfeje abajada. Ɗo woni keef. Kala ko wayni keef. Kala ko wayni ko laam wiya laamara. Kala ko wayni andu ko mim innira mimarak. Kala ko wayni ene wiye nuna rak. Nuna rak. Kala ko wayni ene wiye he mawɗo. He mawɗo. Ay he mawɗo. Kala ko wayni ene wiye wow. Ayde kala ko wayni ene wiye yanara. Ari ardi ɗum ɗo tan jangata kuɗi jeeɗiɗi. Hande en timmini en keeɓi alluje men nayyi. Nayyi laabi jeeɗiɗi laabi nayyi hawrata ko nogas e jeetati ko ɗon karfeje abajada kaaɗi. Wadde en timmini ɗum e nder balɗe nayyi. ƴette kuɗi mon e karneji mon jangon mbawon ɗum. Wonɗo ko keef. ɗum woni keef. ɗo woni laamara. ɗo woni mimarak. ɗum ɗo woni nuna rak. ɗum woni he mawɗo. ɗum ɗo woni wow. ɗo woni yanara. ngara mbiya keef, laamara, mimarak, nuna rak, he mawɗo, wow, yanara. Keef e oɗo ko gotum. Laamara e oɗo ko gotum. Mimarak e oɗo ko gotum. Nunarak e oɗo ko gotum. He mawɗo e o ko gotum. Wow e o ko gotum. Yanara e o ko gotum. Nden noon keef, laamara, mimarak, nunarak, he mawɗo, wow, yanara. Keef, laamara, mimarak, nunarak, he mawɗo, wow, yanara. Kaɗen ɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga. On koola koye mon ƴewaton ko bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o wallo ha jiyan lawol. An noon cagguɗo aɗa hen caggitowomo noddu en 00 221
77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya wasabo caggiroɗa a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde e jangde nde bisimilla ma ngara kalanɗa sarriji ɗi haɗi belma min nannoma e to groupe to a yiɗa gaccuma ndeeƴa ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi bil alamin on jarama salam en timmini jangde men ngal woni alluwal nayɓal en jangi alluje nayyi en timmini karfeje ɗe e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo koni mbinami on mbawi ɗum moftude taw ene ɓallo en jangde nde yawro on tampani on loraki wassalam.